Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So ndaneri filtima ɓaleri, buuɗaliru mende fere feñay windere, fenjay ɓatake bindaɗo nasande 19 bowte, walla mbiyen 18 bowte, hitande 2025, ɓatake men fati koye cellal ɓalli. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala saha. En nduwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti, en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, tawiteɓe jokli windere, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'a, min duwanimama. A jarama Yahya Ndiaye, gorko mo Cilbi e Mbañ Samba, taweteɗo to Nouakchott, yerwiyanke ɓoggi, ɓulniyanke, yimiyanke, dariɗo e saha mum, yo Allah reene, bi jahi nabil wara sallallahu alayhi wa sallam. Kala ñande alhamisa, eɗen kewi nayade e cellal ɓalli. Nde tawno kala wasiya, wasiya cellal ɓalli ɓuri. Sabu neɗɗo so selli, alhamdulillah, ala ko ronki. Kono neɗɗo so sellani, ala ko wawi. Ko jiɗɗa dewal Allah ko pala. Ko jiɗɗa dewal Allah ko kala. So tawi a hattanani a ñoodo bini, a wawata. Ko jiɗɗa beldi ko kala, walla ko jiɗɗa e ko jiɗɗa e ko jiɗɗa ko kala, sa ala cellal tan a ancat. Ɗum noon kala wasiya bawɗo wonde, wasiya cellal ɓalli ɓuri. Nde tawno cellal kam woni afo ngalu. Afo cellal ko laaɓal. Sa laaɓi, a senima tan, a laaɓi tan, a hisat e bone woni mborosaji. Kono sa laaɓani, a rentaki, a faltaki, a anda ko ñawata. A faltotako ko ñamata. A faltotako ko jarata. A faltotako mo leldotoɗa. A faltotako to mbalata. A faltotako ɗo joɗotoɗa. A faltotako to jahata. Bandam. Ene hulɓini de. Rentade noon ɓuri safrade. Ni fulɓe mbi, yo Allah won ballo ya Rahman. En calminiɗo hen dendagal hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmede, worɓe e rewɓe kala. Mboɗo ñaago yaafuya noon. E won audio ji kewɗi eɗen keɓa ɗumen ga henno. Woni hen ne mbaɗa namde, woni hen ngala namde, taw ne juuta. Nde tawno kadi audio ɓuri hen welde ko labtuɗo. Sabu sa woni e golle, a yi audio ne juuti. E waɗi salminano, taw ko salminano tan ɓoldu ne juuti, wantama ƴetta téléphone o ɗakka e nofuru ma. Dartina kala golle ma, gona e heɗade ha paama. Kono so tawi jomum Ɓamti sawtu ɗum dow, aɗa wawi joƴƴinde téléphone, aɗa heɗo, aɗa jokki golle ma, walla aɗa winda, walla aɗa goɗɗum. Ɗum kam ne saɓora seeɗa. Ko woni hen daaɗe ɗe ceerno ne pamɗa ha ɓutta ha ganduɗa, so wona a accu haaju ma fof, mbattuɗa haqqille ma ko jomum yiɗi haalde ko, a wawata famde. Ɗum mboɗo ñaagui nde joomumen mbaɗata audio, taw kadi ko audio kadi baɗɗo namdal, walla audio mo ganduɗa taw jomum wonko yiɗi haalde hen, yiɗi jaabede hen, walla so wona kam taw kam ko salminandu ne moƴƴi ha maayi, raɓɓiɗe tan ɓuuri wawde wallude. Taw noon ene juuta, keɗoɗa, keɗoɗa, cikka ma to namdal woni nder, walla won question gonɗo nder. Anje woto neɗɗo wiide mi namdima ma jaabakimi, taw kadi wona ɗum woni toon. Ene fof noon ko ha wawa wallude, saabu eɗen gandi téléphone ne faaɗi. Kala nde jaabiɗa neɗɗo audio ko accuɗo golle ma. Joni noon sa jaabimo, a jaabi, a jaabima tan, so ɓooyi, a accat ko gotta, ko mbatta ko. Ɗum noon ne kadi ne moƴƴi, yimɓe ɓe mballodira hen no fewi, no fewi ha wona seeɗa. Commentaire ne moƴƴi. Eɗen mbini commentaire kadi ɓurɗo welde, ko so tawi audio ari e nder dinguire he, a weltima hen, ñoƴƴa e audio he, mbaɗa hen ɓernde, ɓernde nan ɗon. Sa waɗi hen ɓernde tan, kanko on wawi yiide. Kala gadduɗo audio ni andi a waɗi hen commentaire. Kono sa heeɗima tan a deeƴi, ko gonga ni ala ko bonnata, kono noon sa ñoƴƴi hen feɗendu ma, ene tentina kam gaddowo audio o e dingiral mon he, walla neldowo mon audio o, emo ɓeydo weltade wonde aɗa rewindi gueɗe ɗe. Ɗum ne kadi gueɗe, ɗum ko bawɗo wonde fof noon. Kala audio bawɗo wonde, so ari e dingiral, a heeɗima, a weltima, ñoƴƴu hen. Sa ñoƴƴi hen, ma dañ ko yalti hen, peɗolon nan toon, ɓernde nan toon, duwaw nan toon, calminali nan toon, ɓinje nan toon, ŋobde nan, fof nan toon. So welanima, ñoƴƴa hen, sene welma, ñoƴƴa e ɓernde he, fof nan toon. Ɗeɗe gueɗe kala ko gueɗe coftinoje neɗɗo, ko gueɗe kirjinoje neɗɗo, kadi ko gueɗe ɓeydoje neɗɗo o wawde wadde ko waɗata ko. So gaddowo audio ji, so guittowo e dingiral, nawa e dingiral yo, fof ene jogui won yimɓe, kamɓene kala ɗo ɓe nani moƴƴere, ɓe nawana woɗɓe ɓe. So addani on, onon ne kirjinemo e ko addata ko. Ɗum ne kadi ne jeeya e gueɗe ɓuurɗe wawde wallude. Yo Allah won ballo, musidɓe tedduɓe. Oɗo saaha wona koye dabbude. Yimɓe hewɓe mbalata ko nder cuuɗi. Kala mo renaki noon, wasat. So jawdi ma jogiɗa, so mbaalu ma jogiɗa, so jawɗi ma jogiɗa, so damɗi ma jogiɗa, eɗen gandi hande wuyɓe ne patta, ene ñaaƴa e rendo men. Ɗum noon, fewnu nokku jawdi ma ha feewa, pewna ɗum ha feewa, ha moƴƴa, mbasa nangtade. Kuma ɗum ha moƴƴa, pewna ha feewa, mbatta hen hakkille maɗa. En teskima ɗe balɗe hewɓe ene ngullito, gujjanama. Gujjanama jawɗi mumen, gujjanama baali mumen, gujjanama beyi mumen, gujjanama damɗi mumen. So ɓooyima on jalto on hay barmeji mon gujjama, saabu aduna on tiiɗi hande, aduna on tiiɗi. Ma yi dondiɗo barme ma tan nawa yeeyiya, taw ala ko mbawɗa hen. Taw yidde sodode mburu walla kafe walla sode téléphone walla sode pantalon walla sode connexion, saabu eɗen gandi foof ne hen. Ko ɓuuri hewde hande wujjoɓe kew sode gueɗe bolle puyɗe. Jomum wujja ya sodoya téléphone, soda pantalon ngaji, soda paɗe ceerɗe, soda internet connexion. Ene buñca e wuro. Ɓen ne ngoodi. Kono wujjata, waɗa e nafoore. Wujjat tan ne bonna, ne borjina. So gasi kadi ya wujjoya. Ɗeɗe geɗe kala, geɗe jarɗe rentade no feewi. Tene ko ɓuri hewde kadi e majorité o wujjoɓe koye nder galleji he jeeya. Ma dañ suka gonɗo e nder galle, ko o udditta, udditanta wonɓe caggal galle, demal pisti no natiri. Ɓe ngara gujja sac maaro, en coñi maaro, en gayni, en lappi, en gaddi, en nanni, ɓe gujja sakuji tati, ɓe nawa, ɓe jeeya. Walla jomum wujja téléphone, ne andi téléphone to wonata wujja, ya bolol mum, to a tini aɗa sota kuɗɗum. Sa tawi a wonde gujjo noon, a wonde barowo, sabu gujjo ko barowo. A doganat ɗo moftuɗa ɗo tan, ngara tawani ɗon, sa rana joni ɓernde ma daro. Hay neɗɗo ñaago ma, guitta, dokka ɗum, ɓuri wujjanma. Kala ko moftuɗa, en jogui woni sukaɓe ne ngoni, soɓe naati suudu, soɓe naati suudu, soɓe daari suudu, e le aɓe gandi kala ɗo moftuɗa, kala ɗo mbawɗa moftuɗa ɓe gandi. Guyka moƴƴani. Sa yi sariya wi neɗɗo so wujji, yo jungo ñaamo e koyngal nanal taƴe, moƴƴani. Gujjo, kala nde heptinma, sen jogui ko warata, warete, wata haaltoyde. Gujjo kadi moftetake. So tawi a andi ko ɓiye wujjata, nawmo yeeso laawol, woto suut. Nawa ɗum nder suut tan, kaari accu ko mbatta ko. Mbaɗa andi ko an nawata, accu ko mbatta ko. Ufno ma toon, yalta, ndeeƴa, muuɗa mum ko so haalama jedda, ka gujjo an hoore maɗa. Cuuɗowo gujjo. Ganduɗo kaari ko gujjo ne suuɗa. E coodowo geɗe gujjaɗe, ɓe fof ko wuyɓe. Kamɓe fof so ɓe nanngama ko kaso ɓe payi. Kamɓe fof ko ɓe ñawoore wootere, sabu ko ɓe complice. Goppen suudde wuyɓe. Kono kadi woto takken hay gooto, takkere moƴƴaani. Heewi ɓe mbiyaani, mbaɗaani takka, mbiya kaari de ƴetti. Min de mi yiɗo kaari kañum ƴetti. Taala mon seedi kaari ƴettaani. Tene haa jooni nguyka hesane ari, wonande yumiraaɓe men e baabiraaɓe men, kawiraaɓe men, maamiraaɓe men, waniraaɓe men rewɓe e mawniraaɓe men, ko ɓuren heewde hannde naate neldirkon haalis kon, ko wayno Wave walla Orange Money, ngannda no feewi. E jogii woni yimɓe ngannda kaalis, jeyata chiffre o ngannda. Aɓe nganndi kam, mi neldaama ɗo heen 3000 walla 4000, walla mbo jogii 7000, kono joomum annda chiffre o, kono so a haali haalis o e ɗemngal ngal tan, a wi an konte ma, enen 7000 pawɗe seeɗa ne anndi. Jooni, ɓiye nani ne anndi code ma. Walla won gonɗo e galle mon ne anndi code ma. On waawi ƴettude téléphone ma o, o itta e Wave ma he, o nelda e makko, o momta, o wasa trace, o yaha haaju makko. So a ari ɓayde a annda chiffre, a waawa anndude ni, walla sahaa fof njiya, min de kam mi annda haalis am o, mi annda no wayni, ar ƴeewanam kadi. Ƴeew min de hay min tiranooki heen ni. Won heen no jogoo numéro uji ma a annda, e innde nde a annda, tiroro ɗum, ten taw wona innde joomum, wona numéro mum téléphone. Woni sukaaɓe hannde ne jogoo numéro ma a annda, mbaɗa heen innde nde a annda. So tawi woni tiroriima haalis e nder téléphone ma o, yaltat toon ko innde wonde winndinde sifa kaawniiɗo, a waawa anndude ko kañum, a annda numéro o. So a noddi Orange walla Wave, ɓen nganndantaama numéro, nganndantaama innde nde. Ɗee ɗoon geɗe kadi ne geɗe goɗɗe. Ɗum noon, neɗɗo fof yo reento, woto takku hay gooto. Kono kadi so a anndi ɓiye ko gujjo, walla gonɗo galle mon ko gujjo, walla koddiiɗo mon ko gujjo, walla o nde fedde de ko wuyɓe, ndente njahon galle joom wuro, taw wona ɗon takki joomum, wona ɗon tuumi joomum, ko huunde nde njenanoɗon, nde keɓɗon haqiiqa, ɓe ko wuyɓe. Aɓe ne guri ham mbayno leydi. So a yiiɓe ko boyuji jontaaɗi woni heen e maɓɓe. Woni heen kadi ko mawɓe ngoni caggal mumen. Mawɓe ngoni caggal mumen. So a yii joomen tan ko yontaaɓe, ko sukaaɓe yontaaɓe ɓuuɓɓe. Ɓe ngalaa pifi pafa, ngalaa dille no feewi. Ɓe ngoni trompeur en. So a yii joomum tan ko innocent jogii, ko yeeso innocent. Waawa waɗde haydara, hay salminde ma ne aama, mbiya, "Kay, hay yaade waawa, o hay salminde waawa." Yimɓe nde ko o waɗata ɗum, ɗum ɓuri bonde yimɓe kala. Ɗum woni ko mbiyata momana ko. Ɗum noon, nannge kaake mon haa tiiɗa, mofte kaake mon haa tiiɗa, mbatte haqqillaaji e geɗe mon, kala ko ɗon kaala e nguyka, e kala mo ɗon kappa, taw enen fof ken koreeji. Aha, ya tawde kaari ko kañum ƴetti de, wona tuumde, wona wiide kaari rewin ɗo naane, wona wiide min de elle ko kaari, ɗum alaa heen. Mi yii ko kaari ƴetti, mboɗo laaɓa ko kaari ƴetti. Taw ko goonga e goonga, taw wona takki joomum. Yo Allah won ballo, ya Rabbi, ya Rahman. To Mbuur, ko tana muusɗo kaamniiɗo waɗi nokku biyeteeɗo Ngeyyen, koye sara Mbuur. Ko suka gorko mo duuɓi 37, kañum itti fittaandu neene mum. So drogue o ƴetti, so cocaïne o ƴetti, ko maçon noon ko wawi ƴettude fof. Yummakko happimo ko nguyka haalis, woni kaaliɗo joni joni ko. Yummakko wi ko kanko itti kaalis mum. Settiɓe noon cetti e nder jayne nde, wonde ɓe nduki duko sattugo no feewi. Ɓe nduki duko sattugo no feewi. Duko ngo juuti, suko ƴettoy laɓi, tuppi yumum laɓi. Goonga, Fulɓe Cameroun naaɓe, maamaaji kam mbiyata tuppu mo laɓi o kaaɗɗo. O wona goɗɗo goonga ne, maama. O tuppi mo laɓi, ko kiin laɓi yaltini yumiraaɗo aduna. Yumiraaɗo rokki mo nguurndam aduna. Kanko o yaltini yumiraaɗo aduna. Ɗum ɗo fof noon, ene yaha haa ngarten e kewɗen haalde ko. Ayi ɗo jooni yiyete tan, kanko ko huɗaama, o wari yummakko. Ko woni o jaasi, o boni, neɗɗo wara yummum. O wari yummakko. Ay haala mbonka, ene adda warde mbimi. Hay so woni ko bamma walla yumma walla ceerno ma, walla patron ma, walla joom suudu, walla joom galle, walla ɓiye, walla jinnaaɗo ma, ko wawi wonde pop, kala mo rentaki haala mbonka ka, aka wawi warde neɗɗo. Haala mbonka tan warata neɗɗo. Kono enen noon, so tawi mayde ari tan hankadi ni, aan kala ko wawno wonde, ɓayde ko jinnaaɗo ma, ɓayde ko mawne, walla ko joom suudu, walla ko joom galle, ko wawi wonde kala, ɓayde mayde ari tan gasi, aan a wonti bonɗo gasi ha laɓɓi. Kono wi on haala mbonka ene ummina ɓernde haa gite mbaɗa coti, natta yiide gonɗo yeeso mum o. Haala mbonka ɓuri mandilɗo walla jaawinɗo, cimmiiɗo walla meɓɓiiɗo, walla ni poɗɗo e hinere mum, ki lekki haa denke hoore mum, ngaani wahliti, annda gonɗo yeeso mum. Won mbiyoma haala mbonka. Sabu ɓe dugdi ko juuti, ɓe nder duko he, yumiraaɗo haali haala kewka, ka memi mo, ka wahliti hoore nde, ka faanni ɓernde nde, ka ummini ɓernde nde, o natti yiide yumma o, o ƴetti laɓi, o tuppi ɗum. Ɗum tagi saɗa haala e neɗɗo, aɗa yenna ɗum. Saɗa yenna neɗɗo, yennir mo seesa. Saɗa ñiŋa neɗɗo, ñiŋir mo seesa. Hay saɗa malla neɗɗo, mallir mo seesa. Saɗa takka neɗɗo kadi, takkir mo seesa. Ɗum addi noon, so wiyaama neɗɗo wujjiiɗo, walla wariɗo, walla waɗi, saha kala nana e jayne ɗe, jayne ɗon wi on, ko kaari de wari kaari, kono noon enquête udditaama heen. Woni tefoore udditaama heen, haa annde mbele holko addi warngo ngo. Kala nde nanɗa enquête udditaama heen. Kaari déjà waraama gasi, barɗo nanngaama. So tawi ko enen jooni, wiyaama kaari wari kaari tan, gasi sen nanngi hoto en ngudda mo, c'est fini, walla mbaren mo. Kono kala nde nanɗa kaari wari kaari, e heewi wiyeede ko tefoore udditaama heen, woni enquête udditaama heen. Police walla gendarmerie udditi enquête. Holɗum? Pour anndude ko jeyi sababu warngo ngo. Holko addi haa warngo ari? Mbele baraɗo kam jeyi sababu haa wara? Ene wona. Holko haali? Holko wiimo? Holko takkimo? Holko naani noppi makko? Ɗe geɗe kala ne heen. So ɗon ciftora hakkunde Italie e France, nde ɓe njaaduno final, mi annda ko final, mi annda ko demi final, juumaani. Won joueur italien gooto ari haa e sara nofuru Zidane, o ñuumbi e nofuru Zidane, won ko haali heen. Ngol konngol noon, taw Zidane e doganno, darti, rutti, ngallimo e becce, o yani, rokka carton rouge, yalti. Ayi, won ko on wiimo, ko on wiimo ko muusimo e ɓernde, o yaha woɗɗo, o simmiti, o rutti. Ɗum tagi noon, neɗɗo rento wi ɗum konngol bonngol. Won konngol bonngol ngol mbiyata neɗɗo, omo waawi ruttaade e ma, walla yaha galle maɓɓe, o simmito, o ƴetta laɓi, o ara, o warma. Teeni so mo arta e ma, a anndataa o ari ko warde ma, par ce que aɗa wi konngol ngol a gayni, a seerti heen, o ari ma kaari, tinno aɗa gay, mo jogee ma haaju. Ngara o tuppu ma laɓi. Ko yaltin ma aduna. Walla o boom ma, walla o rufa e ma acide, walla o gallin ma. Hay saɗa happa neɗɗo, hay saɗa takka neɗɗo, takkir mo seesa. Bannda men mbimi haala ko ñaw mawɗo, kalten ko cellal ɓalli. Alaa ko ɓuri haala bonde e aduna. Kala ko njiiɗa boni aduna ko haala. Addi guerre ko haala. Addi ceergal ko haala. Haala, haala kañum yaltinta pop. Ɗum noon, bannda men, saɗa yenna neɗɗo, anndu ɗo kaɗɗa e makko. So yiɗi o wona almuudo ma, so yiɗi o wona ɓiye, so yiɗi o wona bamma, so yiɗi o wona joom suudu ma, so yiɗi o joom galle ma, Kala kaɗa haala e makko, anndu no kaalirɗa e makko, anndu no ngardiɗa e makko. Wona moni kala jogii ɓernde deeƴnde, haqqille deeƴɗo. Woni heen ko dalƴuɓe, ngona heewɓe. Kono Allah tagiri ɓe. Woni heen, so a wii ɗumen konngol pat, wona ni nanirta, nanirta ko ni. No ɓe nanirta ni noon, ko ni ɓe njiirata, ko ni ɓe miijorto, ko ni ɓe ngollirta. Hunde adda bone. Heewɓe hannde nan ɗo ndafa, alaa ko rafni ɓe so wonaa konnguɗi bonɗi, verbooji bonɗi. Woni heen ene piye. Woni heen ene ɓiiñe. Woni heen ene malle. Woni heen ne mbiye woni konnguɗi. Ɗiɗo konnguɗi hay tan nannga sawru piya joomum ɓuri mbiya ɗum ɗi konnguɗi. Eɗen njiya heen yeruuji keewɗi. Joom galle ma jooɗo, jeewton haa ɓooya, wooda konngol jaasngol, ngel ne jaasna mo, ngol omo tina usti teddungal makko, mbiya mo ngol. Sa reenaaki tan, jooni jooni o waɗ ma engagé. Sa reenaaki tan, jooni jooni o gaañ ma, walla o war ma, walla o gallin ma, walla goɗɗum yanta heen. Walla aɗa haalda e joom suudu ma tan, mbiya ɗum tan konngol ngol ngannduɗaa, ngol sa wii mo pat, e taga mo ɗaanaade. Wona ɗaanaade ɗoyngol muɓɓude gite de, ɓanndu fof ɗaano. Automatiquement o heɓay maggol stress ɓurɗo bonde stress uji. Ngol nannga mo, ngol wara ɓanndu ndu, ngol aamna mo, kala ko waɗatno o yolba. Kala ko waɗatno, e ngol waawi rewde mo fodde yontere, tawa ñaantaaki, tawa yonnaaki, taw ko defata ko welaani, taw ɗum jiiɓi haqqille o. Ɗum so yaa ɓooyi naata e ngaandi, bonnoya ngaandi. Psychologiquement, hein, kalten ɗo ko psychologiquement. Psychologique, kalten ɗo heen ko. Woni heen noon cikka, haala kay haydara watta neɗɗo, alaa koy, wona goonga. Haala, min haala watta kam heyde, min si neɗɗo ƴetto kam yennami. Non, non, non. Won ɗo meman ma tan a dillat. Neɗɗo pop ne jogii ko memɗo memata ɗum tan o dillat. Sa dilli, seyɗaane naata ɗe ma. Sa finni, a finni, a natta yiide hoore ma. Sa finni, ngonta koye siññude. Hunuko ma ko so udditiima, kala ko yaltata heen, aan a watta contrôlé. Ko ɗo woni bone o. Sabu woni heen so puɗɗiima finñude, finnude, ɓe ngulete. Noppi ɗi ciikat, gite ɗe mbaɗa coti, ɓe natta yiide, fitina naata ɓe, ɓernde daro, ɓe ngula jaw, ɓe njiɗa haalde, ɓe njiɗa dugde, ɓe njiɗa wullude, ɓe njiɗa wayde, ñande ɓe njiɗta ko maayde. Ko yiɗi fof yo won, hannde ko yo bon. Hay so ceergal mboɗo fadi. Hay so galle yo fus, ene jarni fof. Sabu ñande heen ko laawiiɗo, seyɗaane koko naati e makko. Ko ari hunuko e kala wukkitata. O tinnata tan haa morso tuufeede iwa caggal tan waɗa mo hoore tut, o yana. Wona o gasi. Baɗɗo ɗum o nannge nawe. Ɗum woni fitina. Koye ñabbuuji mawɗi ɓuri jeyeede bannda men, ndentoɗen, Allah walla en. Ɗum tagi noon Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi en, saɗa waawi haalde ko moƴƴi, haal sawa deƴƴu. Min sohla docteur. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko docteur. O wi, ɓuri moƴƴude haala fof ko ndaɓɓa nafoowa. Sa anndi aɗa waawi haalde ko nafata haal, sa waawa deƴƴu kisa. On nani? Ko conseil ɓurɗo moƴƴude e conseil aji, ɓurɗo mawnude, Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rokki en. Ɓuri moƴƴude haala kala ko ndaɓɓa nafoowa. Sa waawa ka, a waawa haalde ko moƴƴi. Moɓɓu hunuko ma ndeeƴa, laara. A hisat tan. Kono a wawa haalde ko moƴƴi. Ya yiɗ haalde. Ya yiɗ taweede. Kala soos ya jiɗ jolni hen ɗemngal ma. Kala haala ngal ka yaw noppi ma ɗi puttino. Ya werɗi. Nana a nanani. Faami faamani. Ya wi aɗa suɓiriya ɗum haako. Walla aɗa suɓiriya ɗum maaro. Walla aɗa yardoya ɗum ataya. Walla aɗa heppira ɗum yaade yewtidoyde yimɓe. Joni kaala toon. Kene rokkoyma probléme. Haala kam woni ñaw. Manngal ñabbuji e nder ñawuji. Haala kam jibinta gulwulti. Haala kam jibinta kaari wi. Haala ka kam jibinta de wiide, "Min kay ɗo kalno ɗo, pourquoi ɓe kaltoy? Min kay mi haaltani ɓe kaltoy." A haali. Pourquoi ɓe kaltoyta? An haali. Walla yo haade hakkunde men. Harlu ƴoƴa. Fulɓe mbima ko harlu ƴoƴa. Ndentoɗen woni haalaji banda men, Allah walla en. Ndentoɗen woni malli, woni takkali, Allah walla en. Ndentoɗen woni jenni, jiima e gorko mawɗo, jenna ɗum. Jiima e joom galle ma, jenna ɗum. Jiima e joom suudu ma, jenna ɗum. Jiima e ɓiye jaaɗo ha mawni, en jodde miñumen e banumen rewɓe e joom suudu mum, jenna ɗum. Ka baabiraɗo joom galle, jenna ɓiye e yeeso fasɓe mum. O natta yiide ka jinnaɗo makko. Jenna joom suudu ma e rendo. Jandi laamu e rendo. Ɓuri bonde fof ko jandilde neɗɗo. Jandi laamu e rendo. Walla jandi laamu e yeeso yimɓe fof. Mbawɗo wonde fof. Tan o huttotoma. Kuttuye, wona gañgude, ko kuttuye natata. O huttotoma automatiquement. So hutimama, c'est fini. A tinat hankadi omo ustema. A tinat mooso makko e jaleɗe makko e yeeso makko. Kanko fof mo ustema ɗum. An hoore ma, a anda wonko mbaɗɗamo. Ɗum tagi neɗɗo yo waɗ contrôler l'engagement. C'est très important, banda men. Kala ke nadde gañgu, nadde ñaw. Ndentoɗen. Woni yimɓe ne ngooti to mbaɗa audio, hay soko audio WhatsApp, so mbaɗi ha gasi ɓe momta, ɓe mbaɗa ɓe momta. Holɗum? Sabu yidde ɓe fewnude konnguli ɗi ɓe njiɗi haalde ɗi, woto mem. Woni yimɓe ne ngooti, hay so ɓe njiɗi wadde commentaire, ɓe njiɗi ɓe kaaldata, taw haala ka nder ne ñaaɗi. Haala ne ñaaɗi fof noon jaaborte. Mbiya, "Kaari de, kaari de, kaari de ko jaabi kam ko, a yiyan kaari ko jaabi kam ko." Ƴewta ko kalɗama ko. Ay haala fof no arti ko noon jaaborte. Sa waɗi haala ne wii ka, jaaborɗa no newri. Sa waɗi haala ñaatka, jaaborɗa no ñaaɗiri. Ceerno Ahmad Tidiane Ba, Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley kay haydi ko noon. Sa addi namdal neeti, namdal moƴƴal, newi ka, o jaabuman newi. Sa addi namdal bonnedagal, namdal ñaangal, jaaborɗa ka misli zalika tan. A wawa awde makka mbiya yo ursu fut, jamais wawon. Sa awi gerte kay, ko gerte tan puññinto. Sa fi ñebbe leydi, ko ñiire tan ñirotoɗa. A wawa kay wiide aɗa mumo yo, mumi jeeri. Ɗum kay wonata. Jagga ñebbe ngawaɗe. Mbiya ɗi jaltin mumi. Ala, wona gonga. Ko ñewre tan ficitto. A wawa haalde neɗɗo konngol bongol, mbiya mo jaboto kam konngol bongol. A wawa yennude mo, mbiya o yennitta kam. Ɗum alay sago neɗɗo anda ɗum. Saɗa waɗi neɗɗo audio, wat contrôlé haala ma ka, pewna ka ka feewa, kaala e makko haala. Sa haali tan, so wattima audio tan, ɓernde ma nde weltoto, ɓernde ma deƴat. Sabu haala mbelka ne weltina fittandu, haala bonka ne ummina fittandu. Ɗum tagi neɗɗo yo janngu haala, yo faam haala no lelorto, yo faam haala no haalorto, yo faam haala no yarata, sabu ko haala woni ñaw ɓernde, ko umminta ɓernde, adda ngañgu, walla jaabuma jaabol mettugol, taw ko aan addi haala mettuga, o jaabima mettinɗa. Ɗe geɗe kala ne loowo nder, nanɗo e dingira ha mbayno leydi. Fof koko umminta ɓernde, fof ne adda ngañgu, fof ne adda ñaw. Ɗeɗo geɗe kala geɗe poɗɗe rentede. Banda men, tinnoɗen hen no moƴƴi, ko wasiya baɗɗo fayida, important. Kalɗen ɗo koko psychologiquement. Ko hunde yawde ɗannude neɗɗo, hunde yawde bonnude neɗɗo, ko hunde yawde yolbinde neɗɗo. Dumunnaji ɓennuɗi, musidɗo men, haalini artanoɗo e jewte men ko fati e ngoraku. Les majorité hannde worɓe jogiiɓe problème ngoraagu, wona problème kirmasi, wona problème lamɗam, wona problème nebam, ko problème psychologiquement, psychologue. Psychologiquement koye nder koye he wonata. Koye nder koye he wonata. Soit won konnguɗi naatooji e hoore saanga faanditaade yidde beldal. Walla joomum won problème mo jogii e nder muɗum. Problème o ne lalla e ɓernde he, ene rokki mo stress e nder makko. Stress waɗata ko ɗaɗi. Stress ko ɗaɗi waɗata. Njiya joomum ne ñaanti haa yooɗi, kono so a laari yeeso ngo tan, a yiyat gewol ne feeñi heen, walla njiya diidol ne feeñi heen, walla njiya yeeso ngo, ango hay so moosi, ango waɗi timide, ango ɗeɓi teddu seeɗa. Taw wonaa mo rafa, wonaa haydara, omo jogii stress. Hay so jale ɗen jogii ɗo jogori haadde. Hay so jal o forsat, so yiɗi weltaade o forsat, sabu ndero koko maayi mes to bannge stress. On wawa, on hay so debbo ɓulata, o wawa ɓul. Hay sa memi mo ha tampi o ɓulata, parce que saha hakkille makko ala ɗo. Ayi, mi hokka mon ɗo yeru. Annduɓe, jannguɓe fannu massage, jannguɓe tigi, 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 tigi fannu massage, waawɓe ɓoosde neɗɗo, wona kette tew ɓanndu ɓoosete. Ɓoosete ko ɗaɗi e ñoŋɗe e geɗe ganndaaɗe e ɓanndu, ɗum ɓoosete. Kadi ne jogii no ɓoosirte. Annduɓe ɗum tigi, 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 taw ngannduɗaa ko nokkuuji mawɗi ganndaaɗi, ɗi ngona nokkuuji jaheteeɗi pour yidde weltinde fittaandu. So tawi a ari, aɓe ɓoosma, so ɓe memi ɓanndu ma ndu tan, aɓe nganndi. Ay sara geenol ma to, hakkunde e balabi dow ɗe. So ɓe memi, ɓe memi, ɓe tawata ɗon kene waɗi physique mawɗo. Ɓe wima yolbin, accu ɓanndu ma ndu, accu ɓanndu ma ndu, accu ɓanndu ma ndu. Sabu holɗum? Won stress uji ɗi jogortoɗa hankadin, ɓanndu ma ndu fof ko physique ɓolo. Ɓe nirka ɗum, ɓe nirka ɗum ha gasa, mbima accu, hay so ɓe memma tan, aɓe nganndi an ɓanndu ma ndu kala ka nanngitiɗo ha tiiɗi, won stress woni nder maɗa. Ɓe mbima noon, war ɓanndu ma ndu, ittu ɗum e haqqille ma, kala ɗo ɓe memma aɓe nganndi. Kala ɗo ɓe memma aɓe nganndi an a accitaaki. Aɓe nganndi won ko wanma déranger nder maɗa. Ɗum koye ganndal anndude ɓanndu neɗɗo. Neɗɗo ɓanndu makko, so dañi stress, ene feeña e nder ɓanndu makko. Ene feeña e nder ɗaɗi makko. Ene feeña e yeeso makko. Ene feeña e laarki makko. Ene feeña e haala makko. Ene feeña e ñaantungal makko. Ene feeña e ñaamde makko. Ene feeña hay e jaleeɗe makko. Ene feeña e lelnde makko. Sabu so leliima, o leldiima e joom suudu makko. Mbelema makko o waawa rokkude. O waawa tottu ko foti tottu ko, debbo o ne kazalik ko hono noon. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe jaawɗe yolbinde neɗɗo e sifa. Ko geɗe jarɗe accude hakkille no feewi bannda men. Soit ko stress, problème aduna, stress walla won rafi mo huli, ko wayno kulol, en kaali ñanden mbiɗen, rafi ɓurɗo bonde rafiiji ko kulol. Aɗa waawi ñande kala ñaamde e yarde, kono kala ñande mbiɗa aɗa jogii jabet, ñanden pooƴata. Ko kulol ngol fooƴñan ma, wona rafi o. Rafi ko jaamu Yalla, ko jolfu mbiyata ko. Rafi ko jiyaaɗo Allah, ko Ceerno Samassa wiyata ko. Rafi ko jiyaaɗo Allah, yahata koye hoddirooji Allah, sa rentiima, won ko poɗɗa rentaade. Alaa ko heddi so wonaa rafi o ari, ko wawi wonde kala, o ari ko mboroche. So tawiima aan aɗa huli Allah, wona aɗa huli rafi o tan, o tampintaama abadan. O heeda bannge, keeda bannge, kulol Allah ngol lombo. O ñaamata ɓernde ma nde. No comme Annabi Ayyuba. No comme Annabi Ayyuba alayhi salam. Rafi ñaami ɓanndu ndu haa ronki ñaamde ɓernde, kono eɗen nganndi ko rafi jarabi wonno. Ko rafi jarabi mo Iblis wiino mbele ene wahla ɓernde makko. Allah ne holla Iblis, jiyaaɓe am Allah jaɓɓe mi, hulɓe mi, yettiiɓe mi ɓe, ɓe alaa ko mbaawɗa e maɓɓe hay por. Ɗum tagi noon, kala rafi garɗo, sa teskiima tan ko kulol ɓurata mawnude e maɗa. Mi rokkuma ɗo yeru gooto. Aɗa yaha tan, tan woodi ko finma e koyngal. Mbaroodi tan soppuma tan, ndi naatta tan njiya tenkere sara ngaska ɗo. Tenkere, njiya tan tenkere tan nan ɗon tan, way tan comme tenkere nganma ni. Yo wiya, o ko tenkere, la, ko tenkere, tenkere tan, ay mbatta ko tenkere, na tan fuuya. Heddaɗo fof la koyal ngal tan jettoɗa, waɗe ɗum ɗo seeɗa tan, joni cella. Joni noon tenkere ñakko e ma tan, nde natta tan mbarodi yaltina hunuko, way yaltina hoore tan, ne ŋaaɓi hunuko. Mbiya, "Subhanallah, ok, ko baajol leydi fiɗi mo," tan kulol ŋabba. Kulol ŋabba tan fayi dow. En waawi yaade haa warma. Kulol kam warata neɗɗo. Kulol kam foññata neɗɗo. Kulol kam woni rafi ɓurɗo bonde rafiiji. Woni yimɓe no ngoni so mbaɗi test. So ɓe njaha ko kulol hatta ɓe ɗaanade jamma. Woni yimɓe no ngoni so ɓe kuli haa ɓurti, ɓe ndogita deedi. So puɗɗiima hulde hankadi ni, sahaa kala ɓe njiyata ko jooɗoyaade, soit ɓe taaro, walla soit ɓe njalta, ɓe njaha dow wuro. Firawna biinoɗo ko Allah, nde huli haa huli, e ndiɗo henna, ba ngowla, ndu sawru ndu Annabi Muusa weddino, kanko fof e sattedi adda wuro, o sarti ñande hen laabi no foti capanɗe, hakkunde dingiral e galle makko, no foti laabi o sarti, wona doga reedu, no foti laabi o soppini, Allah e kulol. Kulol, sa huli, ko reedu ma adoto dogde. Kala nde neɗɗo huli, ko reedu mum dillata. Neɗɗo ko o wiima, "Min komi ceeraɗo, mbo jogii seera, mi yahata dow wuro go," o hulani tan. Kala ñande o huli, reedu dogat. O tambita hoore maɗa. Tenti noon sosoɓe. Ɓen kay balɗe jeeɗiɗi kay ceertata en, ko dow, ko joomum ko taarode tan, ladde tan fayata. Ko rewɓe nan ndondi sarlaji tan e bidon ngaji nawa, ko dow ladde tan. Ngartata e wuro de, haa kulol ngol iwa, nde artire e wuro. Kulol ɓuri bonde kala. Ɗum jeyi sababu noon, no kulol waɗanma ni, ko noon stress waɗanma. Ko hunde bonnore terɗe neɗɗo, bonna ndewaago, bonna ngoraago, bonna fayidagal, bonna ɓernde, bonna neɗɗo o, foñña neɗɗo o, rafna neɗɗo o, neɗɗo o rafe to bangge ɗaɗi, to bangge ngaandi, to bangge haqqille, to bangge fof. O usto, o ronka wonde neɗɗo. Yo Allah won ballo. Tinɗe hen no moƴƴi. Caggal mum gonɗen koye dabbunde cukalel lottaki boowal. Cukalel lottaki boowal. Cukalel lottaki ndiyam ɓuɓɗam. Asmaji ɗi fof ko hen dañete. Asmaji ɗi ko hen dañete. Ndentoɗen andeji cuurayi ɗi. Ndentoɗen jeyge huɓɓetenge. Ko hen cummuji ɗi fof jaltata. Wona kadi ko neɗɗo heɓi kala foppa e ɓandu mum. Won ko yahata e nguru, won ko yahata e nguru. So en njii docteur ɓe jannguɓe fannu guri, wiya dermatologie, ko annduɓe guri, nguru won ko yahata e mum, won ko yahata e nguru. Yo Allah won ballo. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake wasiya cellal. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, miɗa laaɓ mon deedi. Wonande jogiiɓe peɗolon peecoto kon hakkunde koyɗe, hay cegineeji saha puttooji, e caggal noppi ko taƴata, sukaaɓe ne daña ɗum. Woni timsiiji ɗi, ndogam sitiiji ɗi ko taƴata e juuɗe ko. Won bandiraɗo debbo gooto ne jogii pomade. Min kam mi dañi raha, alhamdulillah. Mi laamon deeti. Ko noon o woni ko Ndakaaru, laamorgo leydi Sénégal. Kala jokkondiɗo e tonngoodam nde, so haaji Allah, mami jokkondir moɗon. Mbatton ko 78 538 34 18. Heewɓe noon ne keɓa tonngoode nde, taw ko calminaali tan. Ene moƴƴi kono en tampina bannda men. Ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.